bisimilla moon e Sinthiou Garba e leeɗe joyɗe ko hen kadi min kaalata min mbi kadi bisimilla moɗon ɗo ko yettere Allah e nelaɗo mum min jetti Allah e nelaɗo min jetti yummiraɓe e babiraɓe kono noon Allah de walli Ablaye walli Allah walli Ablaye walli minen rewɓe Sinthiou Garba naɓe amin manka ndiyam min ɗanota ko jamma min ɗanota ko ñalawma ko yettere Allah kadi ɗen caɗele kadi Allah ittani min oɗo subaka hande min jetti Allah nela min jetti Ablaye garɗo waɗat min forage udditan min forage o min jetti kadi sagataɓe wuura amen ɓe min jetti kadi onon arɓe ɓe kadi amin duwono on jaɓɓorɗen ndiyam ndi ko sona min beltima min jetti Allah e nelaɗo mum Allah kadi addani min moƴƴere Allah kadi darima ɗo henne min ɓeyditima kadi holno gurduɗon avant forage o ne ari nde emin gurduno hol nokkuji ɗe daña ndiyam hol nokkuji kadi ɗi dañata ndiyam joni noon Allah kadi walli ngal ɗo leegal e ngal manka kono hol kam gurnoɓe ɗe jaña ndiyam jamma ñalawma suba e kikiɗe leegal ngal gadduɗon ngal noon e ngal towi seeɗa e ngal manka kono alhamdulillah jettoɗo gorini Allah joni somin lelimi min ɗanoro hol finoɓe 2 heures jamma eɓe jooga e ngal ɗo leegal 2 heures jamma 3 heures jamma kono Ablaye kadi ittani min ɗo Ablaye walle ittani min ɗo min mbima Seydi Ndiaye yo gurdam ma juut yo gurdam ma juut yo gurdam ma juut yo Allah junno balle moƴƴe battende yo Allah ɓeydu suturu yo Allah ɓeydu sururu min duwima sa lelima jooɗi jamma ma takko joom galle ma takko ɗantade rakon ma takko ɗa fofo min beltima vraiment ko weltare no feewi no feewi Sinthiou Garba hande seere ɗonka Sinthiou Garba hande seere ɗonka sababu o ko Ablaye Madina Gounass kam mbiyata Ablaye walle yo Allah junno balɗe makko moƴƴina battane makko yo continue Allah rokka mo kadi wadda ɗum ɗo kadi duuɓi e duuɓi kala to yimɓe jeeyi ɓe ɗum ɗo Ablaye waɗɗon o jarama Allah jarama Sinthiou Garba fof jarimo Allah jarama on jarama min bismima on e nder Sinthiou Garba e diwan so ɗum ɓenni Allah jarama on jarama seeramɓe ɓen diwan o serti e seeramɓe wuuro ngo Allah jarama on jarama golle men jooɗi peewi wonani hitande ko tertinoɗen ɓe ɗo woodi ko jewtiɗen e mabɓe Allah newni ɗum rewni ɗum lawol ɓe garti hande wondude belemma wuuro ngo fof ɓe ganda wona suka wona mawɗo wona debbo wona gorko alamo joganaki ɓe teddugal ɓe mbaɗani eɗen ñaago Yallah junnu ɗum eɗen ñaago Yallah ɓoynu bawal mabɓe eɗen ñaago Yallah ɓeydu doole mabɓe no ɓe mbayni alhamdulillahi rabbil alamina jetten Allah jetten ɓe ko ardi fo noon eɗen jetti musidɗo o Alhaji Ablaye Walle Alhaji Ablaye Walle min toujours min mbiyatamo tan ko Alhaji Abdoulaye Madina Gounass mo lolliri nden inde eyyi min jarimamo min jettimo min beltanimamo kanko e délégation makko fof min ñaago Allah yo Allah junno balɗe moƴƴine batten ɗum tan woni komin ñaagoto dendagal Sinthiou Garba emin ñaago hewɓe noon tawanoma pawgol ɗo henne forage o Allah waɗi won hen hucciɓe ko wayno Bayla Siré en Allah jaabu Mbodj en Allah jaabu Mbodj noon huuduno koye Ablaye Walle toɓe goni to joni noon mi salmini mi juurima min beltima min calmini Alaji Abou Ndiaye e Ibrahima an e dendagal wondiɓe mabɓe e ceernaji mum ɓe gardi o min calmini min juuri min beltima yo Allah yoɓ moƴƴere yo Allah weltima ɗoɓe foof moni kala salminama inde mum e yettode mum kadi ɗo hande ko belemma mawɗo wonde min ɗo jaɓɓade onon oɗo délégation dariri ɗo ko adi foof min bismima on min mbi on kadi bisimilla moon e nder Sinthiou Garba min keppanani on min kaɓanani on saabu ko gaddanɗon min ho ko belemma mawɗo neɗɗo kam so hokkima ndiyam tan ene wayno hokkima foof ni kokkuɗoma ndiyam hokkima foof saabu kalkara waɗa mbaɗata ko ndiyam kalto ndiyam ala hunde nde yaata il faut ko ma ndiyam tawe nde gueɗe ɗe foof sella ɗum noon min beltanima on min ko Kadia Dieng mbiyetemi caissiére forage Sinthiou Garba oɗo wonde collègue am ene wiye Hawa Abou Nguet ko weltare mawde mbiyon mawɗo o min beltanimo Allah jogui jobdi yo Allah yommo ononne on jarama dendagal ko ari ɗo ko eko dañani arde ko fof ko ari ko lomtima ɗum eyyi so ɗum ɓenni on wonde hande oɗo ñalawma ko ñalawma mawɗo ñalawma mawɗo saabu ndiyam ko ɗum woni gurdam ko ndiyam woni gurdam kala ɗo ndiyam ala gurdam wawa wonde ɗon
neɗɗo noon so darima hono darde nde Abdoulaye Walle dari nde hono wonde ene hokka ɗomɗuɓe ndiyam ene ñammina heyɗuɓe ene waɗa hono wonde ene jokka endameje ene nafa aduna o fof surtout Fouta e Sénégal fof no fotiri ala hen ɗo ballal makko ala Abdoulaye Walle hono makko so tawi en dañino tato makko e nder Sénégal ɗum ko wonta waɗde e nder Sénégal eyyi noon on jarama yo Allah yoɓ moƴƴere. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Sinthiou Garba naaɓe on calminama on juurama en calmini hoɓɓe men ummiɓe tadi to woɗɗi garɓe tawtorede e ñalawma o. Hande noon ko plaisir mawɗo min keeɓi en tant que entreprise biyeteɗo Magic Forage. Allah waɗi gardimi ɗum mbiɗa yaade collaborateur uji am ne wayno Atoumane Jamil Der ko golliɗo am e ceerno Mouhamed Siradiane mo ganduɗa ko technicien supérieur kanko ardi ko ɓuuri hewde e golle he ko ɗum waɗi e CTO ko kanko tan jewtono omo yaada e mabɓe wonno minen ko sur le terrain min ɓuuri wonde eyyi ɗo noon e Sinthiou Garba ko weltare mawde min daririɗo hande wadde inauguré oɗo forage mo ganduɗa ko 50 métres cube forage o profondeur mum ko 100 métres e eɗen gandi ɗo e diwan Fouta surtout oɗo banggue mo gonɗen ɗo kewɗen wadde ɗo ko forage uji entre 60 fayi 80 e sen gari noon won hen e nokkuji koko sohlata pour ɓeyden profondeur o beele keɓen ndiyam timmuɗam nde min garata ɗo nde noon min tawi ɗo caɗele ndiyam min jewtide e mawɓe wuuro ngo ɓe kalni min caɗele ɗeɓe gondi ɗe caɗele mabɓe noon wonanno tan wasde ndiyam kono ko wasde ndiyam wasde kadi ndiyam belɗam eyyi joni noon ɓe nawi min ha wuuro ne waɗi frontiére sere mabɓe mi yeccino inde wuuro ngo wiyete Janjoli ɓe cuuɓi ɗon yomin gas ɗon forage min lamdiɓe ko waɗi garɗon ha ɗo caggal wuuro ɓe mbi a Janjoli de ndiyam mabɓe ne weeli ko ɗum waɗi min gaddi on ɗo ko pour son gasiɗo ɓaɗo ɗon ɓe beele min keeɓa ndiyam belɗam min mbiɓe wadde min jaaɓi jokkude on e oɗon yakar mo jogui ɗon pour asde ɗo heɓde ndiyam belɗam Allah waɗi min gasi toon ne waɗi hen nokkuji ne heewi caɗele min kalniɓe min garti ɗo to ganduɗa eɓe mbi so kala ko asa ɗo ko ndiyam ɗam ko lamɗam wonata min mbiɓe Allah jogui ndiyam kewɗam e belɗam ɗum ko Allah jogui Allah waɗi min gasi ɗo ndiyam ɗam yalti ɓe mbi ndiyam ɗam ene weeli oɗo gonɗo responsable forage mabɓe gonɗo e wuuro he ari ha ɗo addi ndiyam eau minéral addi fondi ƴoogi ndiyameji ɗiɗɗi foof yari wi ndiyam ɗam foof ko gotum eyyi ɗum ɗon noon mbiɗen jetta hen Allah no fewi no wiye ko weltare par ce que en tant que entreprise gollo somin golli caggal nde fondation o waɗi ɗeɗo golle mawɗe yooɓi ha timmi yomin mbaɗanɓe ko moƴƴi minenne so tawi min tinnima hen ha golle ɗe mbayidani min jettan hen Allah no fewi eyyi mbiɗen jetta Allah mbiɗen jetta fondation e hoolare nde ɗo ko ardi foof amin gondi e weltare mawde hande artude amin ɗo e Sinthiou Garba taw en garino ɗo lebbi 3 walla 4 caggal arde didde oɗo forage ɗo e Sinthiou Garba no bandiraɓe adiɓe haalde ɓe mbini ko ardi foof en calmini almami wuuro ngo en calmini joom wuuro ngo kamɓe sukaɓe wuuro ngo foof en calmini kadi ono Abou Diallo Balel ko musidɗam ko sehilam kadi ko jiɗɗo kam nde jaadumi e ceerno 2013 Libreville Gabon ko galle makko min jippi ko galle makko ɗo gonnomi min noon komi jaydiyanke RTS e kala subaka mo pilmi mi waɗata kabaruji ga e radio Sénégal nene makko so heeɗima dandam ina welto noddimo téléphone wi cukalel gongel toon ne wiye Abou Ndiaye ngel gondugel e ceerno ngel ganduɗa kala subaka pimmi mi ƴettat losol mbuɗugu sakko sibabune o weltini kam e kala subaka kanko Abou Diallo Balel o ari amen kon ɓorni kilote o ari o namdi kam o rokki kam ordinateur kesso pul o wi nenam to woni Sénégal to e kala subaka wi ene welta ɗum ɗo kaddo hakkude ma ɗum noon ko ɗum tan kalmi ko heddi komi jarani komiɗe haala ɗum waɗi Abou Diallo gila nden ha ɗo komin sehilaɓe amin jokkodiri te min andi ko watta e nder aduna o ko ɗum noon monsieur le maire son jeehi mbiyomo o jarama no fewi min beltima so tawi ɗum ɓenni en jetti kawmen Amadou Ndongo mo ganduɗa e ɓiyamo so wiyama Amadou Abou Ndiaye Gamaro ko ɓiyam ɗum noon kam fof ko sehilaɓe kabla wolle pepe kala en eko nandi hen onon foof min jetti on so tawi ɗum ɓenni mi yetti seere ɓe teweteɓe ɗo ɓe ganduɗa goppi haaji mumen fof ko jangguinoɓe ɓuurano ñalawma hande o ko ñalawma jangde kono goppi ɗum gaari jaɓɓade ɗo ceerno Alaji Amadou Tidiane Ba wona min ɓe jaɓɓi ɓe gaari ko jaɓɓade kaw Abdoulaye Wolle ɓen noon ina kandi e jaɓɓede en jettiɓe no fewi ha tengti o mo ganduɗa ko ceerno Alassane mo ganduɗa wi kam wonde ko hande ene fonno yaade Dakar ala ko haɗɗum yaade sowona garlam ɗum noon ko teddugal ko ceerno teddunde a jarama ɗum noon bandiraɓe tedduɓe woni sababu oɗo forage no ɓe mbirini ko musidɗo moon ɓiɗɗo wuuro ngo hono Adama Soumaré ko kanko ñaagui ɗum kawaleji Abdoulahi Wolle Ndiaye
si babude yi forage uji mbaɗen nokkuji ɗi fof kanko ɗo ɗaɓɓande makko kaw jaɓani wi min gari mbaɗa forage o Allah waɗi forage o waɗama gasi jarani commentaire kewɗo caggal ɗum de forage o gasi kadi o weltiniri kaw Abdoulaye Walle wonde yo andu wonde golle moƴƴe labaɗe laptuɗe mbaɗama ɗo e Sinthiou Garba anan neɗɗo so tawi waɗi hunde ene yiiɗi weltinede wonde ko mbaɗɗa ko moƴƴi on saaha baɗanɗoma waɗanma goɗɗum ɗon ɗo weltini kaw o neldi ɗum audio ɗon kaw nelditi kam audio makko kadi neldi kam audio goɗɗo o wi so tawi yeehi Sinthiou Garba forage mbaɗanɗaɓe o yonani caggal 50 forage goɗɗo dokkumi on dokka hen Sinthiou Garba naɓe forage goɗɗo ɗum waɗi noon mbiɗa wiya yimɓe waɗanteɓe ɓe yoɓe gandu kala ko neɗɗo waɗanma e moƴƴere ɓe ko jawdi makko laamdo itti o rokkuma jettamo jarnamo duwan ɗam ɗum tan joguiɗa hen sa weltinimo tan anda ko woni caggal ma no o yamiri so Allah jaaɓi 50 forage goɗɗo garowo o yomi ɓeydan Sinthiou Garba naɓe forage goɗɗo so Allah jaaɓi son jiiɗi kollo min bowol ngal so ɗum ala basi ala goppon ɗo entreprise o ma aroy caggal mum so Allah jaaɓi ɓe gara ɓe mbawa wadde golle ɗe so hawre wele jomiraɗo min jetti on min jarni on ay mbi on noon on jarama e teddugal mon e jaɓɓuli mon foof Allah jarama on jarama bandiraɓe